dow lawol worɓe ko nun koɓe ko waraɓe e dow lewru nu ɗo nu en ñalande muɗum jeetatawre faccore so ɓira leydi Benin fay bani ko wara nokku to leydi Benin e leydi Niger fotti kanko laatiɗo général état major Gbagidi Fructueux ono dini hooreɓe ardiɓe e dow armée ɓen e dow nokkuje kewɗe nder leydi nden fof dabareji ettaɗi kam wonno ɓe ɓeyda kamɓe laatiɓe worɓe konon koɓe ɓe gattaɗo e dow nokkuje ɗen fa hande du ɓe daara du dabareji ɗiɗo ɗi en no watta to ko tawe ɓe ɓeyditoro kono ɗi e fa hande gollitirɗum kono daɗe ngal ɗo ngal ɗen kuliyankogal te en daari e dow leydi nin ɓe etti fa hande piyanɗe ɗen ko ɗuuɗi muɗum fo ka wonno raf hoolui hakkunte muɗum e namma jama'are ka wonno ɓiɓɓe himɓe leydi nin en ko tawa e dow nokkuje ɗe ɗo kewɗe fa hande du o waɗi filla o holli hane e nder leydi nin e wulla ko wiyama na hoore ngon fuɗɗi ko laati soldasiɓe himɓe hemre e 203 ka wonno ko wara e dow nuɗonu en konu général Gbagidi chef d'état major général de l'armée béninoise o wetti konngol en bawta ko ɗanori ni en etta dabareji no watta ko ɓiɓɓe leydi Benin reno Hamadi Adamu Parakou RFI